Misetim saiko al hasan bakruhu ko nelado allah ngare tawedon julungu ngare tawedon moje ngare tawedon de moje julu daranam allah woni mahudo newetedo ala siwana allah allah tigi neli baba dine an allah an jomi amen wata fo min hunde ko min kattanta munyan min njaafoda min njurmoda min fa boda min he be yimbe say sewbe an joomi amen bila jippinda nelumangu he sayku alhasan mbakke ruhu bidon jabi bidon kooli wattu min he cettantobe gonga allah say sewbe be peje allah mo feja kono fere allah de wurtata an joomi amen wata won min teta a feewnu nomin ma mbiɗon ma ñaagi jam e kisal an woni okkirowo heɓe garata mbakkilano allah ɓeen taw feewma laawol ɓurgo feew he laabi ngon laawol ngo moƴƴiranɗa moƴƴuɓe ma ɓeen moƴƴuɓe ma ɓe gonaɓe looɓanɗa ɓe gonaɓe majjinɗa allahu woni mawɗo Allahu wa ni mawdo Allahu wa ni mawdo Allahu wa ni mawdo Allahu wa ni mawdo Minnum Allah njido mo yurmede huftunde aduna o je yurmede her torande lakara ndendangal jettoje Allah uren godan njido mo tagorende njom yurmede huftunde aduna o je yurmede her torande lakara o je nyal ngujobdi diine kodo mahmin ndewata kodo mahmin ballinto kollamin lawol burngo feewe laabi ngon lawol ngo moƴƴiranɗa moƴƴuɓe ma ɓen moƴƴuɓe ma ɓe gonaɓe looɓanɗa ɓe gonaɓe majjinɗa alifun mamun hawun mi woni min allah o monelaɗo am o naɗayɗo te o ha ngaka mi hondi min allahu mo nelaɗo mo wona dayrote o ha ngaka mi hondi min allahu mo nelaɗo mo wona dayrote o ha ngaka te o halta belade allahu woni mawdo allahu woni mawdo allahu woni mawdo yo jam kisi e won he mon yo jam kisi e won he mon wota kulesi wona allah wota ndewesi wona allah wota kolodesi wona allah wota kulesi wona allah wota ndewesi wona allah wota kolodesi wona allah wota kulesi wona allah wota ndewesi wona allah wota kolodesi wona allah wota kulesi wona allah wota ndewesi wona allah wota kolodesi wona allah rewɓe diine inne mbangoɗo suudu allah ndu allah ɓoora bakkat ɗum won weli allah woni mawɗo mi setim ndeweteɗo ala siwana allahu mi setim sayko alhasan bakkeruhu ko nelaɗo allahu ngare taweɗon julungu ngare taweɗon moƴƴe ngare taweɗon de moƴƴe julu daranam allahu woni mawɗo neweteɗo ala siwana allahu allah tigi neli baba dine an allah an joomi amen wata fo min hunde ko min kattanta munyan min njaafoɗa min njurmoɗa min fa boɗa min he ɓe yimɓe say sewɓe an joomi amen bila jippinɗa nelumangu he sayku alhasan mbakke ruhu mbiɗon jaɓi mbiɗon kooli
wattu min he cettantobe gonga Allah sai sayobe be peje Allah mo feja kono fere Allah de wurtata an jomi amen wata won min teta a fewnu no min ma bidun ma nyaagi jam e kisal an woni okiro hebe ngarata bakkilano Allah ben ta fema lawa burngo few he laabi gon lawol go mojjiranda mojjube ma ben mojjube ma be gonaabe lo banda be gonaabe majjinda Allah woni mawdo Allah woni mawdo Allah woni mawdo Allah woni mawdo minum Allah njido mo yurmede huftunde aduna o je yurmede ertorande lakara ndendangal jettoje Allah ure ngoda njido mo tagorende njom yurmede huftunde aduna o je yurmede ertorande lakara o je nyal ngujob didine kodo mahmin ndewata kodo mahmin ballinto kolla min lawol burngo fewe labi ngon lawol ngomo jiranda mujube ma ben majjube ma be gona be lo banda be gona be majjinda alifun mamun haun mi woni min allah mona ladum ona daidote o hangaka mi woni min allah mona ladum ona daidote o hangaka mi woni min allah mona ladum ona daidote o hangaka te o halta belade Allah woni mawdo Allah woni mawdo yo jam kisiye won he mon yo jam kisiye won he mon wata kule si wana Allah wata ndewe si wana Allah wata kolo de si wana Allah wata kule si wana Allah What a poor little one. What a kule si wana Allah. What a ndewe si wana Allah. What a kolo de si wana Allah. What a kule si wana Allah. What a ndewe si wana Allah. What a kolo de si wana Allah. Rewe dine ime bango de suudu Allah ndu Allah bora baka tundi. Wari veri Allah. Allah. Ah wani maudo. Misetim dewe tedo ala si wana Allahu. Misetim saiko al-Hassan bakkeruhu ko onelado Allahu ngare tawedon julungu ngare tawedon moje ngare tawedon de moje julu daranam Allahu ni mawdu newetedo ala siwana Allahu Allah tigi neli baba dine an Allah an jomi amen wata fawmin huunde ko min kattanta muñan min njaafoda min njurmoda min faaboda min he be yimbe say sayobe an joomi amen bila jippinda nelumaangu he sayku al-Hassan mbakke ruuhu mbidon njabi mbidon kooli wattu min he cettantobe gonga Allah say sayobe be peje Allah mo feja kono fere Allah de wurtata an joomi amen wata won min teta a fewnu no min ma bidun ma nyaagi jam e kisal an woni okiro hebe ngarata bakkilano Allah ben ta fema lawa burngo few he laabi gon lawol go mojjiranda mojjube ma ben mojjube ma be gonaabe lo banda be gonaabe majjinda Allah woni mawdo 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 Allah woni mawdo
minum Allah unji da mo yurmede huftunde aduna o ji yurmede her torande la kara ndendangal jettoje Allah uden goden unji da mo tagorende njom yurmede huftunde aduna o ji yurmede her torande la kara o ji nyal ngujob didine kodo mahmin ndewata kodo mahmin ballinto kolla min lawal burngo fewe labi ngon lawal ngomo jiranda mujube ma ben mujube ma be ngona be lo banda be ngona be majinda alifun mamun haun mi wani min allah mona ladum ona daidote o hangaka mi hondi min allah mona ladum ona daidote o hangaka mi hondi min allah mona ladum ona daidote o hangaka teo halta belade